Njeewteten ko yeewtere cehilaagal, sehilaaɓe ɗiɗo tabitɓe cehilaagal. Heen gooto wiyetee ko Abdullahi Ly, goɗɗo wiyetee ko Mamoudou Sow. Allah haaji ɓe ngona e cehilaagal maɓɓe, ɓe mbayni ɓiɓɓe yumma ni. Onon nganndi guurɗo tagaaɗo fof maayata, fittaande fof noototo joomum. Haa Allah waɗi sukliiɗo rutti. Ndeen o ruttiima, hankadi gulaali ngulli, kaari de sankiima, yimɓe ndiiri. Maayɗo wonti miskiina, labudda maayɗo feewndete. Ɓe peewni maayɗo maɓɓe haa ɓe ngayni, eɓe nawti genaale to. Ndeen ubbaama haa gasi, yimɓe mbaɗi fidaaw, nduwiima haa ngayni, heddiima ene koota. Ah, Mamoudou Sow wi daal, miin o sehil am, njiɗmi ko waɗde maantoode mawnde, timmunde. Mbela sahaa e sahaa fof, mbeɗa ara mbeɗa salmina sehil am o, mi juuroo ɗum. O yo addi leggal makko cettangal. O addi hoore unugal ko feŋiri. Hakkino wayi heñaade ɗo feŋata ɗo hoore maayɗo ɗo, ndeke wutte o ne daɗɗi. Baŋŋe wutte he tan ne daɗɗi tan, o fawi heen leggal o woni e feŋde. O feŋi ɗum haa o yanana tiiɗi henndu liɓta cukalel dimmbinta itta. Heddi o wi birget noon yo hoot tan wutti jaaɗi. O wi Ly, wona ni kay. Enen kay ken sehilaaɓe ngonnoɗen kon koto aduna to. Kono sa wi kam sa maayi mbel nawrami, ɗum kay waawa wonde, accu wuttam mbeɗa yaha. O fooɗi wutte araani. O wi denɗi, a tinnata ko tinnorɗa, sibi Allah wuttam o ngacca ɗum. Min ko mi kootoowo, tawde aan ka maayɗo, min ko mi jahoowo. Cehilaagal men ko ɗo haaɗi, kono cehilaagal men kay mataw wona aduna haa laakara. O fooɗi wutte o ɓeydi tiiɗde o bippi, o wi aan a gaajoto walla goonga e ma? Min hay sa maayi wona min ƴamtata debbo ma, wona min restata ɗum, wona kadi aɗa anndi jawkal ngal ngaccuɗa kal, wona min ronata ɗum, oto jaggam ɗo kay. Aɗa anndi kay en leldatake e ngel gasgel paaɗngel en kejjata ɗo. O bippi araani tan, o diwri noon tan wutti feɗɗiti waɗi ellewal tan o yooɓi daande. Mamoudou dogiri noon haa naati wuro tan wulli yimɓe njaɓɓi ɗum tan woyi heegi yo ko ɗum woni o haangaama. Eɓe njaggi mo ɓe nawti ceerno. O yo haanga kanko Tileymaani, kanko Liido ko jinnooɗo jam faade ngu. Sibu ko waɗi noon, e ari haa yettiima e makko, o ubbaama, o ari omo waɗan ɗum maantoode pour ñalawma janngo so sohli ɗum. In tan nannge wutti makko wi accata, nannge wutti fooli o, nannge wutti o fooli. Eɓe pooɗondiri wutti o ñaagi ɗum yo accu sali haa wutti seekiima, kañum ne feɗɗiti wutti dogi ari. Ɓe mbi o nannge wutti ma. O wi wallahi yo mi yiiru noon nelaaɗo Allah. No nanngire wuttam ni. Min kay Ly mata jogornoo ko minen ɗiɗo fof yo min lel. Hankadi, coosowo ne duudo tan yimɓe ndewe muɗum tan payi genaale. Ene ƴeewa tan no maayɗo o nanngire wutti makko. Ngari haa njotti tan tawi kanko waɗi leggal feŋe wutti makko haa timmi. Wonani Mamoudou Sow gacce ɗanni, haa hannde koye leydi he woni jaɓaani hootde cuuɗi muɗum en.